musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on min juurima on ɗo gonɗon ene gondirɗon nde jaam e kisal Allah wonata e mon min dañi weltare artude ɗo kadi hande huccidde mon onon yeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ko watorɓe nde ɗo yewtere no fewi nde ganduɗa ko lewlawal communication noon so tawi en kaali ɗum en mijoto ɗen keele jaale mantiniɗe ɗe ganduɗa hande so tawi lewlawal communication towi lewlawal communication heeɓi ɗo ko salminde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jaale kerɗe ɗe ganduɗa en tawe e nden fedde en calminto mo ganduɗa ko jinnaɗo men Hamme Amadou Ly calminen mo ganduɗa ko Ousmane Makka Ly omo ganduɗa ko Allahji Abou Ndiaye mo Medina Gounass directeur général mbo Daka Média calminen o mo ganduɗa ko kay woni Abou Samba Diop mo lewlawal pinal calminen Abou Sy gorko mo Dubangue Abou Sy deftere calminen o mo ganduɗa ko Hammat Thiam calminen on mo ganduɗa ko kay tigui woni mo jodduɗen kañumne koye lewlawal communication jeeya tawi kadi ko jaalal mantinigal kergal jeeyagal hande e lewlawal communication mo ganduɗa ko Alhaji Abou Gaye bandiraɓe haade men nadde bundi yewtere nde en tottanmo konngol o salmina bandiraɓe ɗum noon mawɗo Abou Gaye min gaccuma calmina yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. A jarama Mouhamed Ndim ko weltare no fewi jottade ɗo henna kadi e oɗo kikiɗe talata hande no hawri nogas e jeetati lewru janvier 2025 hankadi janvier ari koye yaade eɗen mbiya yendu yaaru en e dow jaam kono tan kam no muusi janvier o juuti no fewi ha janvier no juuti eɗen mooli Allah noon eɗen jettira ɗum Allah tan tawde Allah no rokki en cellal e gurdam ha mbawɗen jottade ɗo henna huccodirde e bandiraɓe kadi e hettodirde e muɗumen e jarnade musidɗo meɗen Abou Samba Diop no mbiruɗani mo ganduɗa ɗiɗo temps uji ɗe balɗe noon omo dogmade omo dogami ko noon yimɓeɓe mbiyata kono noonne kadi omo ɓitta mi hawre ñande ne Sarif goto wi kam wonde ko rondi ko heew kono noonne kadi musidɗo meɗen Djiby Dieng mo ganduɗa hono mata ko gonnoɗo e jillu hay sono tawi ko jillu ngu welani to cuuɗi meɗen Kanel eɗen duwannomo e ussare jinnaɗo jaaɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum harna ɗum aljanna hono monteur meɗen technicien woni Ale Fall hay sono kañumne ko faalo eɗen jarnomo e golle makko pattam lamiji e dendagal bandiraɓe gandanɗa hoore maɗa ko wonɓe ɗo henna e nder groupe Pindi Média kamɓe foof eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe Malick Oumar Ly en Hammat Thiam en ya Allah mi yiiɗa rewde ni hay yettode ceerno Abbas Sarr en ko yimɓeɓe ganduɗa hono maɗa waɗɓe fayida no fewi Ba Moudi en gollotoɓe golle pattam lamiji tigui rigui ne kayni Dieynaba Sow en Hawa Diaw Tine hoto limtanam ɗum joño banggue ala yo joño banggue par ce que yo wattido kanko dal ko jaw ɗum waɗi noon ɗum noon Sali Dia en kamɓe fof eɓe calmine eɓe duwane eɓe bisme kadi e yewtere nde eɗen ñaagoɓe kadi kamɓene ballal mabɓe oncude kono noonne kadi e rewindo lewlewal communication saaha foof kamɓene koɓe oncata ko hunde nde gandanɗa hono ko wonde fayida no fewi ceerno Mouhamed Ndim a jarama mawɗo Abou Gaye ko noon tan no mbiruɗa ni en dañi weltare huccidde ɗo kadi hande oɗo filande bandiraɓe tawi koye tufde mabɓe no mbiruɗa ni lewlowal communication ko adi ko foof mawɗo Abou haade men nadde e yewtere nde min calmin dendagal galleji diine ɗi calminen omo ganduɗa ko ceerno men Halifatul Masharab ceerno Madani Tall kanko e galle o kala ko wona ɗum ko eɗen gandi ñande aseɗo mbiyan ha aseɗo ñande aljuma e samedi eɗen gandi no wowirani waɗede kono hikka noon nde tawno eɗen gandi koko yamɗina nde tawno wona koye golle to banggue jamaka o saaha kadi ala ko woni darde ceernajo o so wona jamaka ka wawa gaynede wona koye finition ɗum kadi wonko namdi gartana hen tan bandiraɓe haysoko jubbande ɓe ere kadi nde goto mabɓe foof wawata wadde jawdi mum e jamaka ganduɗa ko jama Seydou Nourou Tall eyyi Mouhamed Ndim no mbiɗani en hono ceerno Mouhamadoul Madani mo ganduɗa eɗen mbiya e kala saaha yo Allah
ɓeydan en gurdam makko rokka mo cellal o ɓooya dusde en ha ɓura ɗo henna ko hono noonne hono jinnaɗo makko khalifa meɗen ceerno Mouhamadoul Bachir eɗen mbiya ɗum kañumne yo duusugo ɓooy nde tawno ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ruuɗiɓe aduna ruuɗiɓe gueɗe aduna ɓe gandanɗa hoore maɗa alhaali muɗumen foof ko yo julɓe yo ndentu yoɓe gon gotum yoɓe ndew Allah ɓe jokka enɗemeje mabɓe ɗum ɗon noon ko weltare no fewi no mbiɗa ni aljuma ɓennuɗo o henna wonno ko nogas e nayi lewru janvier ñande hen kikiɗe waɗama hadara mawɗo ɗon ɗo juma Cheikh Oumar ɗo henna yimɓe hewɓe ne kadi nutitima e nder muɗum aset o wonno nogas joyi hawruno e ñalawma mo Alhaji Saïdou Nourou Tall hawruno e Ladial e oɗon ñalawma ne kadi gam anje hikka ñalawma o sooya jeyno sababu ceerno wonde yimɓe pottuɗon hay sinno ko mbaɗa hunde e kamilaji duwono julɓe ɓe duwonomo duwono kadi dendagal ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum ɗon ne kadi alhamdulillahi waɗama e nder erago ngo o wanno kena tolno e ujunnaji 5 kamil wawi jippinede ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi kono noon kadi wondude e dowuji taw ko baɗɗi fayida no fewi duwanade renndo ngo duwanade leydi ndi duwanade julɓe kala e nder hen noon ko siftinde yimɓeɓe tan golle juma Cheikh Oumar ɗe en golle ɗe nana jokki dartaki e hay sinno tawi no waɗino tardement ɗo ko yawti ko henna e ngol ɗo lawol kam so Allah eɓene jokki eɓe goni hen eɗen gandi noon ne kadi so tawi en ji wonande to banggue ziyara o ceerno Madani wi wonde yimɓeɓe jaafama yoɓe pofto hikka ha mo wuuri wonko saabi ɗum ko gueɗe ɗiɗi nani e nder muɗum gueɗal gadanal ngal ko juma o woni koye sañce tawde noon o woni koye sañce kala nde yimɓeɓe denti ɗon golle ɗe koko dartoto golle ɗe kala nde darti e saaha happu joganoɗo moɓe ponno tottirde coktirde oɗon happu kadi dirtat oɗon ne kadi so tawi dirti kamɓene kadi ko société ji ɓe jogui ko contrat ji ɓe jogoto tawata koɓe ƴetti contrat banggue goɗɗo donc so tawi dattugol ngol koye maɗa woni wona e mabɓe ummori koto banggue maɗa soɓe natoyi e contrat mabɓe keddiɗo ko Allah andi nde ɓe gartoyta e maɗa e ɗum ɗon noon joga kulhuli tawde woni tardement gadano ko ɗum ɗon saabino ɗum par ce que ɓe gummima ɗo hankkadi taw ɓe paati Guinée Bissau ɓe continue toon donc hay sinno ɓe cohlitama ga ɓe mbawa artude ga hen ɗon ɗo happu muɓe dokkodirno e Guinée Bissau wonaɓe happu oɗon yettaki alay saago ɓe mbaɗa toon ha joofa ha ɗo ɓe ponno haadude e muɗumen nde ɓe puɗɗa artude ga hen ɗum jeeyi tardement ji ɗi kena tolno e lebbi 4 ha e lebbi 5 ko gandanɗa hoore maɗa tardement o waɗi ɗo joni ne kadi ko yiɗa ko ɗamina so tawi ene jokkiri ni dartaki ɗo henne e mois de juin so Allah jaaɓi ɓe mbiyata yimɓeɓe coktirɗe nani golle ɗe noon nana jokki dartaki so tawi a ari noon a yettoyaki nder cikkata mata ko ala ko waɗa so tawi a yettoyaki nder cikkata ko rendina ko haydara ala ko fayani e juma o kono noon ne kadi so tawi en ƴeewi juma o nde o fuɗɗi nde président Dia ɗo woni Macky Sall waɗino hen fodde milliard uji 4 pawɗi so tawi en ƴeewi baɗo no Yérim Sow ko kanko ni jogui chantier o ko kanko totta marché o kanko o waɗi hen milliard uji 2 pawɗi coprede ñameteɗe ɗo en ɗe CFA jiida e woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema mbaɗi hen jawɗele muɗumen ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi e oɗo saaha hande juma o eɗen gandi waɗi ko less e dow o ko rewɓeɓe to mumen to gasi eyyi cinkal ngal sinkama gasi yonnama ha yooɗi paari ɗum uddama nana deeƴi heddi ko less o ne hen banggue fuɗɗama ene heddi hen banggue kono noon koye sañce woni en gandi noon to banggue sañce cinkal ngal ɓuuri lelde golle e maadi ndi e raako ngo e wadde karoje foof ko cinkal ngal ɓuuri lelde golle e nde tawno hankkadi ko ɗon mbaadi muɗum yaltata ko ɗon fof muɗum yaltata ittata ha joni ko fonno rendinede fodde milliard uji 3 coprede ñameteɗe ɗo nde CFA bawoje jokkidɗe juma o wonande ɗo hoorejo leydi ndi woppuno ɗo ɓeɗon bandiraɓe wannoɓe hen buuɗi muɗumen ɗo ɓe goppirno ene ngakkuno milliard uji 3 pawɗi e oɗo saaha hande milliard uji 3 biyetanoɗi ɗi fodde milliard uji 2 e hunde ndendinama eyyi ene heddi fodde milliard pawɗo mo gandanɗa hoore maɗa kañum woni ko jokkirta ko heddi e juma o ko en ji ñalawma ɓennuɗo o en ñande samedi nde en ceerno Madani waɗino hen 5 millions ɓesgu Cheikh Oumar wonande famille Oumarienne mbaɗi hen kene tolno e 1.7 millions e so tawi en ƴeewi caggal muɗum ceerno Madani ɓeydi hen 5 millions o ruttitima o ɓeydi hen 5 goɗɗi ha wonno annama 1.5 millions ni ɗum ɗon ne kadi ko yettere Allah no fewi hirjinde bandiraɓe so tawi aɗa wiya yimɓeɓe gaari gadde an adda ɗumen ɗo mbiyata ɗumen gaare ɗo adda wadde ɗo mbiyata ɗumen gadde mbaɗen ɗo
donc ɗum ɗon ko signe mo rokkir ɗum waɗi kala ɓesgu Cheikh Oumar notiti hen e ballal ceerno Bassirou yamirore nde rokki kala ɓesgu Cheikh Oumar yo waɗ hen kala ko jogui ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi oɗo saaha hande golle ɗe nana jokki ko rendinte ko nana jokki rendinede eɗen gandi bandiraɓe meɗen wonɓe to États-Unis d'Amérique koɓe ndendidi ko 126 million woni ko fuɗɗa rendinede hon ari en heddi ɗumanaji keddiɗi woni état ji keddiɗi kañumen nana goni e rendinde ɗo henna e lewru ɗo henna e lebbi ɗiɗi kañumen so tawi wonko rendina toon goɗɗum ɓe mbaɗatno ɓe mbaɗi joni so wadde délégation ummade Amérique ara adda ballal mabɓe kamɓe diaspora États-Unis heddiɓe toon ɓe ko heddi kono hande o kanet o koko udditi joguiɗo mbuɗu yo waɗ hen mbuɗu famɗani milliard heewani kala ko neɗɗo waɗi e suudu Allah wonno ceerno Saydou wiyatni henna yimɓeɓe ɓe noddiraka yoɓe gaddu eɓe totta komin mbaɗi e posuji amen ala ɓe nodda koye Allah ɓe nodda koye suudu Allah taw noon koye suudu Allah ɓe nodda yoɓe noto e suudu Allah kala ko neɗɗo wawi wadde hen sa yiiɗi totta goɗɗo yo ñaam tawi tan an anniyama ko wadde e suudu Allah ndu Allah yiirta mbuɗu ma ngo mboɗɗa ngu mbaɗɗa ɗum koye suudu Allah donc ceerno Saydou wi kañum tampata happata haaɓata noddude yimɓeɓe yoɓe gar ɓe noto e suudu Allah ɓe mbaɗa hen koɓe foti wadde hen ko kala joguiɗo ko ene waɗa toon to juma to henna won joɗiɓe ɗon ene jaɓɓo gueɗe ɗe hen to banggue numéro ji mabɓe to banggue Orange Money to banggue Wave ɗum ɗon ne kadi ene woodi so tawi neɗɗo naati e plateforme o ɗum ɗon ne kadi ma yi ɗum ko heddi ko noon na waɗi carnet ɗe gandanɗa hoore maɗa carnet ɗe ko paquet aji waɗi na waɗi kartal temeɗɗe na waɗi kartal ujunere na waɗi kartal ujunnaji ɗiɗi na waɗi kartal ujunnaji sappo na waɗi kartal ujunnaji nogas na waɗi kartal temedere ujunere na waɗi kartal million donc kala ko neɗɗo hattani hen aɗa wawi arde ƴetta kartal ma mbaɗa hen temeɗɗe ɗiɗi ma haydara ala ko ustantuma sowona ko ɓuural tan wonanma hen ɗum noon ceerno Mouhamed Ndin ɗum noon Allah jarama ko herade bandiraɓe nde ɓe tindoro hen nde tawno jama ka ko jama julɓe foof yoɓe dawan Cheikh Oumar no wiyateni dawol Cheikh Oumar noon dawɗo dawol Cheikh Oumar foof ne hani a jaƴoto ɗum noon erima hen bandiraɓe kadi nde mbaro wadde hen jawɗele mumen nde tawno kadi kala baɗɗo hen waɗani ko hoore mum a jarama mawɗo Abou Gaye en natat e bundi yewtere men mawɗo Abou eɗen gandi ñande aljuma 17 janvier o nde ɓe mbaɗino toon to Bowal gendira leydi Sénégal Assemblée nationale tawi yetno koye ordre du jour mabɓe wonno koye examen de projet wonno ko résolution on commission ad hoc ko kañum waɗano chargé nde waɗata statué ngam ittugol ko yete ko wuttiteddugal o mbiyata ko immunité parlementaire bo Farba Ngom député maire déjà Niam e tawtorede kanko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal Ousmane Diagne a yi ñalawma o no yaari ni ko abbi e temedere caɓanɗe tati ɓen ɓe ganduɗa ko député ji ko kañumen jaadi hen hayso tawi woodi nayɓe ɓe ganduɗa kañumenne ko waɗɓe ko yete ko kañumenne ko nanguɓe juuɗe mumen wutte teddugal Farba Ngom ittama hande oɗo saaha omo nayi disposition nde o nodda foof o noto holno jiiruɗa wonande on décision commission ad hoc holno jiiruɗa kadi golle ɗe no jaari ni eko hucca ko so tawi a artantumen hen eyyi Mouhamed Ndim ko adi foof ko namdal ngal mbaɗa hen nde ɓe keeɓi pouvoir wonande parti Pastef nde ɓe keeɓi pouvoir Bassirou Diomaye Faye laami wonko ɓe mbaɗirno campagne e to banggue législative uji ɗi wonande député ji ɗi ɓe mbi wonde ko yoɓe dokke majorité assemblée nationale saabu wonko président ene fota wawde gollude so tawi jogaki majorité assemblée nationale o wawata wadde ko yiiɗi ko wadde ene wawi addude hon feere wonɓe e lunɗoɓe calo feere nde a faami wonɓe e lunɗoɓe calo feere nde ɗum ɗon noon so tawi wayi hono da noon ko ɗum saɗede wonande so tawi woni kamɓe ɓen ɗaɓɓirno majorité assemblée nationale ko pour wadde proposition loi ji ɗi gandanɗa hono ko nafoore leydi ko nawata leydi ndi yiyata ko ɓamtade to banggue golle ɗe holno ɗi poto sifrade eko nandi hen so tawi artama ha e hande o majorité mabɓe à l'assemblée nationale moɓe jiilotono o ko wadde ittude hono immunité parlementaire uji député ji ɗum ɗon ko hunde wonde nde gandanɗa hoore maɗa ko fonde yurni hen ko fonde fayede tigui rigui holko woni ɗum saabu en di Barthélémy Diaz kañum adi rewde ɗon rewi ɗon ko kanko Farba Ngom o hande o eɓe goni e koyɗe député maire mo Louga Moustapha Diop fami won député goɗɗo kadi mo nanmi
mi suwata o yenanede gonmi koye loskitade onne kadi eɓe goni e koyɗe muɗum firti joni ko so tawi en ƴeewi to banggue majorité mo ɓe jinno o hanki Ousmane Sonko aɗa andi kala ko eɗen kaala yimɓe mbiya wonde eɗen mbaɗa focalisé e Ousmane Sonko ko alay saago par ce que ko kanko yonta ko kanko waɗi ɗum ko kanko golliri hono noon ko kanko holliri ɗum yimɓeɓe o wiyanno hanki ko horo pouvoir o président hoto totte majorité assemblée nationale metama hunde nde yerodir so tawi woni président joguima laamu ruttima joguima assemblée nationale ko wela fo waɗat wadde ɗum woni kamɓe koɓe goni e wadde ko koɓe callotono hanki ko ɗum woni koɓe goni e wadde ko kala koɓe beela ɗum woni koɓe mbaɗa hay assemblée nationale député ji ɗiɗi giwi eɓene payi e 3e député so tawi lundu foof ko joguino e député ji wonani 15 député so tawi woni ɓe cuptorima ɗum hono dani hen wontata ko parti goto unique jogoto assemblée nationale o wadde noon so tawi woni ko parti goto unique jogoto assemblée nationale o kala koɓe mbeɗa ko ɗum woni koɓe mbaɗata hono no ɓe mbaɗiri joni ni par ce que en ƴeewi immunité parlementaire Bassirou Diomaye Faye ko kamɓe tan voti ɗum ko no oɗo no wiyatno Farba Ngom ko kamɓe tan guitti ɗum Barthélémy Dias ko kamɓe tan guitti ɗum oɗo Moustapha Diomne so tawi yettima ɗon koɓe ittoɓe ɗum goɗɗone kadi koɓe ittoɓe ɗum donc wadde noon majorité yagal mabɓe assemblée nationale ngal ɓe jiilotono ngal e koɓe kalanno yimɓe ko eko woodi ko gueɗe ɗiɗɗi jiida wadde firti ko so tawi ƴeewama ƴewtidama firti ko konnguɗi mabɓe jamfimamaɓe gartitimamaɓe e konngol ɗo gandanɗa hoore maɗa kamɓe koɓe jiɗno wadde ko walla koɓe poti wadde ko wona ɗum woni koɓe mbaɗata wonande hakkillaji yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ene miijo tawi woni koto banggue dawrugol e ɗon kadi est ce que ko noɓe mbiyata ni darde député walla to banggue fodde député fota ƴeewede par ce que so tawi ƴeewi député kañum ko baɗaɗo élire au suffrage au même titre que président de la république kañumne koko totta no président ni dañiri daaɗe ha laami kañumne ko noon lammi lenira noɓe mbiyata ni majorité mécanique ko onon ɓuuri hewde ko jiɗɗon fof ɗum woni ko ɓennata beele ɗum ɗonne kadi en pota ƴewde to banggue dosɗe men kuule men wawde ƴewtade ɗum ɗon puisque janggo e jamma ɗum adu teppol a haali joni omo ganduɗa ko Moustapha Diop hakkude mum e Tabaski Ngom al haali ñamade 1.2 million ko gonga walla wona gonga beele ɗum ɗon fota ƴewtede e aɗa andi laamu ngu ko ngu laamu leloringu banggue ko laamu ndolagu laamu jooɗingu e dow ko wiyete droit de l'homme ko en laamu jooɗingu e dow ko wiyete hakke bani adama laamu jooɗingu e dow ko wiyete wellitare konngol laamu jooɗingu e dow ko wiyete wonde hakkille foof e miijo muɗum walla neɗɗo foof e hakkille muɗum e hakkille foof e miijo muɗum laamu ngu koko diwi ene jooɗi hen laamu ndola kala mo wiyani noon haali koko weeli fittandu muɗum heddo noon ko kaala mbiyeɗa jooɓeɗa wonde ka sugoña mbiyeɗa wonde hunde foof kono noon ko ɗum woni ko woni gonga ko woni gonga ko Sénégal ene manqua président de la république tawi ko gonga kaali hen aha Sénégal ene manqua président de la république par ce que est ce que aɗa nana président Sénégal yawan en no aɗa nana président Sénégal ala aɗa andi Sénégal hande o aɗa andi holno way aɗa andi laamu Sénégal holno way aɗa andi laamu Sénégal holno way way kono laamu Angleterre ni way kono laamu Allemagne ni way kono laamu Israël ni way kono laamu Espagne ni a nana ha président ko premier ministre tan nan ha Sénégal ne ko ɗon yaara to banggue ko yimɓeɓe ko nanata ko kono hay sinno tawi sarɗiji ɗi e kuule leydi ndi wona ɗum mbi wonde ko président o ko kañum jogui doole kono to banggue baɗe ɗe ko premier ministre jogui doole président ala doole heddi komi anda mere président o wondi ko o anda valeur kanko ko totta ko walla omo andi o falkisi yanni mawɗo Abou président jaltuɗo ɗo tan ñanden toon to jaam ñaaƴo ko yewtino e conférence des administrateurs et managers publics ne yima ko yete ko e marché de manœuvre budgétaire et financière yana quasiment pili holko wima on kay aɗa yanni min en ngala président de la république so tawi o jooɗima ɗon o haali ko aɗa andi kanko ɗo haalata ɗo holko huufi 2024 2026 holto faya président Sénégal ene jogui 1.5 milliards fonds politique muɗum premier ministre ne jogui 6 milliards fonds politique muɗum assemblée nationale président mum ɓeɗo mbiya min wonde leydi ndi ala kalis walla ko ala kalis koko yaari banggue ɗum haɗi kalis wodde koko yaari banggue walla ko woni ko ala koko yaari banggue mbimi goto e mabɓe kala wona ene totte sec Bassirou Diomaye Faye budget makko ko argent liquide o jogui ko kalis koɓɓet jooɗiɗo Ousmane Sonko ko kalis koɓɓet jooɗiɗo ɓe mbaɗa ha sekuji pour tirde kalis koɓe mbaɗoye dépense uji mabɓe ala
ɗum wodani wadde noon so tawi ɓe kuccite e ɓesgu Sénégal naɓe miskine ɓe gandanɗa hoore maɗa guuri koye jelari walla jomumen so tawi pini ko ma dawana jiiloyo ko gottini sukaɓe muɗumen walla ko kirtini sukaɓe muɗumen so tawi an aɗa huufi ko kufɗa ko a ruttini a wi ɗumen leydi ndi ala kalis gonɗa koye terde ɗumen e hulɓinde ɗumen ɗum ɗon ena fayini no fewi so tawi en ƴeewi kadi ɓe mbi wonde leydi ndi ala kalis e kanko président de la république so tawi en keeɗima Pape Malick Ndour ɗeɗo balɗe holko wima o wima ko e 2024 tan kamɓe ɓeɗo en e 2024 ɓe ñamlima ujunnaje 4 e temedde 4 capanɗe jeenayyi e 1 milliard 4500 milliards 4491 milliards 2024 o 2025 o koɓe kebli to banggue ñamade nde ɓe ñamli pour 2025 o eɓe jaara e temedde 4 no ɓe jaara e ujunnaje 4 e temedde 5 milliards ɗum ɗon so tawi rendi hawra ujunnaje 6 e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e 1 milliard koɓe ñam on kalis horo woni horoɓe mbaɗ ɗum waɗama e leydi ndi ɓe mahani ɗo en case de santé min jaani ɓe coodani ɗo laana ɓe coodani ɗo dolingue ɓe coodani ɗo sahit ɓe coodani ɗo sak maaro ɓe dokki miskineɓe kala ko faano e miskineɓe ɓe dartini ala ceernabo kono kadi leydi wona noon yarata no par ce que hannde sa ƴeewi ma heɗomi haalama seeɗa kamɓe holko ɓe mbima wona ɓe mbino ko Macky Sall duuɓi muɗum 1 ɗi waɗi ɗo henne ɗi ñamade muɗum ko 17 ujunere milliard kamɓe e nder duuɓi ɗiɗi ujunnaje 6 pawɗe milliard duuɓi ɗiɗi i kamɓe soɓe mbaɗi ɗo duuɓi 5 hoto yimɓe paɗen kono duuɓi 5 holto paaɗen kadi ɓe mbiya yimɓe ɓe muñe ɗo henne duuɓi 50 paaɗi kono noon aɗan ɗo duuɓi 50 paaɗi koɓe kalata koɓe jejjiri programme Macky Sall nan ɗon lombiɗo hakkude ɗo on koɓe jahata ko fof koye ɗum ɓe jahata PSE holko woni ɗum horizon 2035 o a faami de oɗon programme oɗon gasoyta ko 2035 ala o ubbama hoto ubba aha kay mo ubbi ɗum Mawɗo mo ubbi ɗum an hannde gonɗen koye référentiel 2050 non mbimi mo ubbi ɗum ko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye tan ubbi tan ubbini ɓuura webde ko jiɗɗa sa ubbi kay addata ko adduɓe référentiel mumen 2050 ne jeehi jaam ñaaƴ ene mbaɗi présenté livre mumen mbi ko ɗo min parne leydi ndi 2050 o mbimami wonde hol baɗɗo ɗum 2050 o waɗi kamɓe ɓe jooɗima ɓe mbima wonde ujunnaje 2 expert gando ko kañumen jooɗino mbaɗi ɗum ujunnaje 2 expert jooɗi ɓe mbaɗi ɗum ɓe fodde duuɓi 5 ene goni e golle ronkama yon présente yimɓeɓe ko gadduɗon ko on jooɗima ha ɓooyi on gartiri goɗɗum on jooɗima ha ɓooyi on garti ha on jeehi on gaddoyi cabinet ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa koɓe Macky Sall liggodirno a famde kañumen duttiti mbaɗani on présenté ɗuma moɗon e ɗum ɗon ene hawni basi oɗo ndim kala nanowo ɗum ene wawi nande kono kala gonɗinowo ɗum ko yidde tagui ɗum gonɗinde kono wona andude ɗum ko ɗum gonga ene gonɗina sukaɓeɓe kay joni sa yi e ɓoggi karelle kesɗi ɓe mbi ko baade leydi ndi wayni tidde hoto livre solution bo Ousmane Sonko winduno holɗo woni livre solution o woni kala député gonɗo e opposition ko ittude ɗum député yagal ko ɗum woni solution o ɗum woni solution o solution o ko kala mo gandanɗa hoore maɗa indema meeɗino yaltude to banggue dawrugol aɗa nana e cuuɗi moɗon hoynudema ɗum woni solution o solution o ko hay goto fotani solution o ko hay goto fotani wonde galo e nder leydi ndi ko wona kamɓe Harouna Dia convoqué ko ɗo hen Samuel Sarr en horo goni Harouna Dia convocation mum ko yal haali West Africa Energy West Africa mo jeeyi ɗum eyyi ko dendal est ce que ko laamu jeeyi ko dendal laamu jeeya ko privé ji ɓen yo sariya muɗumen koye kañumen e koye muɗumen kono wona laamu way kono hande o jaggude Farba Ngom an so tawi aɗa wiya wonde aɗa waɗa contrôle financiére holmo contrôle ta Farba trésor de poɗɗa adorade an so tawi an namdama holko woni blanchiment d' argent hay sinno en mbawa fares en ganda fares blanchiment d' argent ko woni wona quand même koɓe ndewre toujours yimɓe blanchiment d' argent ko ƴettude yamba ko dorog joguiɗa aɗa yeeye dorogo jaaha jeeya dorogo ƴetta kalis gummiɗo e dorogo jaaha codoyaɗa otoji 5 ƴetta otoji 5 ɗi jeeyata ɗumen an aɗa andi ala compte bancaire a suusa uddide compte bancaire par ce que so tawi udditi compte bancaire a ala ko mbaɗɗa hen holko potata wadde hen ko kalis oɗon mo laaɓano mbawannoɗa wadde hen ko faux billet oɗon joguinoɗa mbawnoɗa wadde hen oɗon faux billet ƴetta ɗum
jaha coodira ɗum yamba o jeeya coodira ɗum otoji 5 otoji 10 otoji 10 ɗi jeeyata ɗumen daña hen kalis moƴƴo oɗon kalis moƴƴo jaha udditora hen compte bancaire ɗum woni blanchiment d'argent kono noon ko gandanɗa hoore ma ummi koye société faade e société transaction waɗama rewi trésor public rewi BCAO rewi to rewi gayen ha yettima e compte uji ene ganda compte uji ɗi holko ɗiggori oɗon kalis so tawi wiyama laaɓani mi anda holko laaɓi mawɗo Abou ko noon en gartat e toɓɓere men ɗiɗoɓere ɗum ɗo gartaten koye no ɓe mbirata ni migration circulaire sibu en nani ɗeɗo balɗe kamɓe laamu ngu ɓe kabri en wonande ɓe jokkodiri e leydi Espagne tawi ko ɓe jogori gollodirde golle ɗe noon yowiti koye ƴettude sukaɓe men nawde ɗumen to leydi Espagne en nani kanko Abbas Fall jagorɗo kalfinaɗo golle e jokkodire hakkude institution ji ɗi o dañi kadi ko abbi ujunnaji 2 gollal emploi no ɓe mbirata ni toon to Qatar ɗum fof ko nawde sukaɓe men ɓe kono ko min kam ko hayumi so Allah ko elle nguɗo laamu ɓe kaalino wonde kanko président nde o waɗata prêté serment makko to Diamniadio dendagal ɓiɗɗo leydi ndi joguiɗo eɓɓoji mum wawde artude leydi he gollo ɓe gar maɓe ballo ɗum tawno leydi ndi yimɓe fof ne potidi heddade ɗo gollen ndi ɓamto en jino e ɓene nawa sukaɓe ɓe nana jaaha Espagne kono ko ɓuuri ko hersinade ko en jii sukaɓe ɓe hanki fayanma heccanki kalɗo jaaɗa e tribunal ji taweteɗe e falde hay dewnuji ɗi sukaɓe to gonata ha jamma ƴewde ko yiyete ko casier judiciaire sukaɓe ɓe en jii ɗeɗo balɗe ɗo Dakar Kaolack Pikine e dendagal nokkuji ɗi to ɗo ɓe mbiyata bureau d'accueil d'orientation et de suivi ɓe daroto koye kuuɓeje daro e sengueje e ardoise uji yidde tan weddade dossier ji mumen ha toon to ARD woni agence régional de développement ɗum foof ko sukaɓe ala kam fof ko ɓiɗɗo yaltude leydi ndi holno jiiruɗa nde ɗo yiyande laamu ngu nawde sukaɓe mum to Espagne liggoyo ko ɓe mbiyata ko ɗum no ɓe mbirata ni ko ɗum gam liggoy emploi e to banggue golle e guesse ɗe ɓe mbiyata ko ouvrier d'agricole holno jiiruɗa kam nde ɗo eɓɓore e yiyande laamu ngu ƴettude sukaɓe mum nawde ɗumen caggal leydi liggoyade golle bandani Abbas Sall woni duppunoɗo 16 ɓeeno Abbas Sall woni ministre du travail yo 16 Khalifa Sall en duppe o Abbas Sall woni ministre du travail mi namdi tan mbiɗa ko on tan ko eyi tan walla ko ala on mbiɗa ko on so tawi ko on ko wiyete wonde o dañi ko wona kanko dañi gila holnden leydi Sénégal signodiri e leydi Espagne gila holnden leydi Sénégal signodiri e ɓeeɗo no foti marché ji ɓen joguiɗo en e nder leydi ndi nder leydi Sénégal no foti marché ji eɗen gandi kam yaadu Espagne ko guila laamu Ablaye Wade wonno 2002 2003 nden ngal ɗo nanodira guila nden fuɗɗi oɗo renouvellement baɗɗo ɗo en o fuɗɗi ko 2019 koye laamu Macky Sall oɗo kam koye laamu mabɓe mbiɓe ko 2019 oɗo accord waɗa wona hande kono waɗi entré en vigueur mi eɗen mbawi koye laamu mabɓe ɓe tawi ko accord o ene jooɗi ah bon ɓe tawi ko ene jooɗi e kadi quelque soit alpha no wawi waade ko kamɓe mbiyanno sukaɓeɓe addantu ɗumen yaade ko wasde dañde ko liggi ɗum addantuno ɗumen yaade min mbimi sukaɓeɓe nawaniɓe ronkude dañde koɓe liggi ala ko hendu wuttudu yahoru ala ko neɗɗo wawi hen wawa ferende ɗum ko faati e ɗanle ɗe ndewani lawol ko wiyete immigration clandestin en mbaɗi hen ɗo jewte en batti ɗum ɗanniyankoɓe meɗen mawɓe meɗen yanoɓe guila 1970 99,99% hay goto mabɓe yahani e laana ndi wow kamɓe foof koye autorail ɓe jeehi koye koyɗe ɓe jeehi koye autoji ɓe jeehi hay goto mabɓe anda avion ɓen goni yaaɓe dañi pirti gartiri e hande o yahoɓe ɓe basal nawani ɗumen ɗum woni ko kalnomi guila adade sa tawi a ƴeewi e kala haala ka kalnomi guila adana ka ha hande hen mbaɗa heddi ko neɗɗo daña ɗo hunde yawa ko dañata ko jogo jorto moƴƴo somi yeehi to ɓurata tawa so tawi yeehi toon ko tampere wontanta ɗum eɗen jogui mawɓe nan toon lutti ɓen gartata ha ila yo middini ndesi toon jibini toon mawni toon hankkadi gurdam muɗumen toon ɓuuri ɓuɓde e gurdam muɗumen ga en ɓen gona artoɓe heddi noon ko nduɗo hendu wuttudu ɓe mbawa ferende ɗum
so ngal ɗo nandiral so woodi so woodani sukaɓe ko yahoɓe tan e ko wawi hen wonde foof yahoɓe ɓe holko nawata ɗumen ko kamɓe mbino wonde leydi no woodi ndiyam no woodi nangue no woodi sukaɓe yo mbaɗen projet ji totte financement ji ndema ɗo henna in haade ɓe wadde ɗum guila ɓe gaari hol projet mum ɓe mbaɗi signé ɓe tawi ɗo ko projet ji agriculture no goodi no mbayno kooce département Dagana hande o holko remetake toon walla mbiyen région de Saint-Louis holko remetake toon ala foof ko remetake toon ya région de Matam ha mbiyeɗa wonde yaya wuddu hay jaaɓe batti remede toon donc probléme o koko ɓe kalanno ko haala majjere wonno ɓe kucciti e ɗaminiɓe ɓe kebbini deedi muɗumen ɓe uddi hakkillaji muɗumen to banggue dañal jiyata nanata so wona jiyat tan ko dañde joni joni te hay goto wawa muñde pour ɗo e janggo ɓawo janggo walla yomi liggo ɗo henna e janggo walla ɓawo janggo pour wawde dañde hunde holko woni ɗum so tawi a ƴeewi hande o kala mo jiiɗa baɗɗo apprenti mécanicien woni hen yontere lewru so tawi jippima ɓortata teni muɗum wonon ko yaadude teni o takko taliji ene ƴeewa so tawi ma wonɗo yi oto panɗo so tawi jomum wawi tan ko wissude ko boulon goto holko waɗa ɗum ko jomum heppude wawde gandal ngal hakkille muɗum wona e dañal ngal la même chose ko baɗo apprenti maçon o so jomum fuɗɗima hebdudema briquaji laaɓi ɗiɗi wawi melde sac ciment gasi wawi servude maçon ƴeewi ɗum yontere jonte ɗiɗi wiya hankkadi min mi wawi maade ɗum woni kuɓeje ɗe jiyata ɗo ɓaale oñiɗ huɓere daro lewru lebbi ɗiɗi hitande wiya wonde huɓere mabbi kono hawimi e haalama ko yidema wonde sukaɓeɓe ko hendu nawi ɗumen wona basal nawi ɗumen hande ɗo e leydi ndi ɗo jiyata jangguɓe ha keeɓi diplôme aji mumen donki dañji golle ɓen ɓe ganduɗa ko des professionnel e nokkuji ɗi ɗo keblaɗo mais tan neɗɗo jangguirta ko ha daña golle mboɗo mi ara dañƴo bawɗo o golle mum ronki dañƴo ɗo golli walla ɗo gollata ɗo tawi vraiment ɗum ala gartam jomum wona joɓeteɗo ko joɓetoɗa ko kadi wawama jogade soko aɗandi holko waɗi leydi ndi nawiɓe wona basal nawi ene hawimi seeɗa oɗo aɗandi holko waɗi ɗum sa yi wiyama wonde basal nawani ɗum joguiɗo ɗo nangti so woppi ɗo nangti ɗo yeehi won kam wona basal tawde tan ka aɗa jogui ɗo nangtiɗa arani kay mo ala ɗo nangti kono aɗandi kam ko heddi ko kadi aɗa andi janggude nde Harouna Dia holko wonno spécialité makko aɗa andi kam wona ko waɗata ko Harouna Dia jeeɗo sababu ɗo wona ko waɗata ko woni spécialité makko Saybatou Aw ko waɗata ko wona ɗum woni spécialité mum ɗum wona ɗum janggi neɗɗo kay firtante somi janggi ɗum ɗo tan alay sago mami daña hen ala aɗa wawi janggude ngal ɗo gandal ɗo ka philosophie jaaha ga gona technicien aɗa wawi wonde ɗo mécanicien o famide aviation civile jaaha ga no gona assureur eyyi kono toon en majjodiran ko heddi ko noon ko heddi ko to banggue yimɓeɓe no jaada leydi ndi basal nawani sukaɓeɓe no mbimami wonde ko wonɓen basal nawani ɗumen wonɓen basal nawani ɗumen jomum ko yawde ɗo en heddi noon ko so tawi a yeehi to holko mbaɗoyta toon wona ko ndema holko ndemata ndemata ko basalle ndemata ko pomme de terre ndemata ko carotte en navet en batayse en ko ɗum woni ko ndemoyta toon immete ɗum a wawa remde ɗum ɗo eyyi kono jiida holko ɗon kadi eɗen ɗon kadi alay saago mbawen kadi wadde sees eɗen gandi toon ndema toon e ndema ga jiida holko serni jimmi haalde koto banggue kaɓɓirɗe jimmi haalde koto banggue rémunération to banggue jobdi kaɓirde kay guitte ɗon no foti machine ngaji e laamu Macky Sall ko joraɗo so tawi a yeehi e palol dane maayo ngol mawɗo Abou palol dane maayo ngol tanko ko woni hakkillaji jawene rema palol dane maayo ngol tanko ko woni hakkillaji mabɓe ko no lutti wonde hakkillaji mabɓe hay goto wawa wadde hon ndema ko gandanɗa hoore maɗa ene wawa jibinde beele jobdi ndi aɗa andi holko waɗi ɗum beele jobdi ndi aɗa andi holko waɗi ɗum jobdi ndi no mbimi wona to banggue jobdi eyyi bone o woni koto banggue dañde leydi ndi ko holɗum an joguiɗa ko leydi a alana ɗum haydara ala ko mbawanɗa leydi ndi mbiya wonde dontuɗa koye taani financement ara wiya wonde addu leydi ma ndi famde financé daña hen mi daña hen mbiya woysayo leydi ko leydi ma joni noon leydi ko leydi ma mbiya woysayo hoto financement ari min mi daro mbaɗa walluma e haare
tawa noon leydi ma ndi hay cimtugol min a taƴanta kam hen temiranda ma nde ɗon haare c'est à dire aɗen alay saago ngal ɗon hakkillantagal iwa e meɗen so tawi en ƴeewi tan joni e nder département Podor e laamu Ablaye Wade e laamu Macky Sall no foti projet ji diwta ɗon Ablaye Wade addi ɗo plan REVA Macky Sall hade plan revani laamu Ablaye Wade probléme bannoɗo Fanaye o holko addi ɗum leydi wona probléme leydi projet o aɗa andi no foti milliard uji projet o aɗa andi holko jibinantuno commune Fanaye projet oɗon est ce que aɗa andi holko jibinantuno Fanaye naaɓe e koye muɗumen to banggue infrastructure holko bonnanno kadi e Fanaye no mbimi ay ko wawi bonnude foof hande o ko bonni ko ɓuuri ɗum leydi ndin nan ɗon ɓe kutorta ko ɓe mbatta haydara ɓe ñamatandi ɓe muɗata ɓe mbatta haydara e ndin ɗon joni e laamu Macky Sall projet marukeje o wona ko yimɓe ɗiɗo tato han dari ndenti fodde 33 wuuro rendunongo ciñodira nanodira e nder commune Doɗel ha projet démarri hoto woni hol haɓɓe ɗum bañje est ce que ɗum ko riwtude basal walla ko riwtude dañal mete ɗum ɗo jomum so tawi woppi ɗum ɗon salima ɗum ɗo henna o salima ɗum ɗo henna o yeehi o jaɓoyi ko way noon to mete ko basal nayum e aɗa andi caɗele ɗe noon hen sahaji koto banggue wonande ko minen jogoto leydi ndi ha e duuɓi sanggam accat min an leydi ndi an so tawi a wiyama ɗon ɗo projet ji ɗi mbaɗe heeɗo no foti duuɓi hutoraka non waɗatma ɗum a hutoraki tan ka ala moyen kono so Allah hokki moyen tan a hutorto joni noon an Allah rokkanima moyen rokkuma ko leydi joom moyen ari an kay wodanma tan ko haaldude muɗum on kaldi on nanodiri ko onon nanodiri aɗan min so tawi mi ari mi ƴetti oɗo bik ko an yeyata ɗum mi wima bik o holno foti jeeyata kam ɗum holno foti jeeyata biko mbiɗa kam temedere mi itti temedere mi soodi biko Djibi Dieng ara daroɗani wiya wonde an oɗo bikay ko nogas tan jara pourquoi aɗa sodde ɗum temedere a funtama ala mi funtaka ko yiddam tolni ɗon e biko o mbaɗa jogui ko coodmi biko coodmi ɗum kono funti ala ɗon kono noon kanko o yirata ɗum ko funti kono beele cikkuɗa ko ɗum aɗani wonko ena waɗa ay yeruji ene mbayno leydi wonɗa aɗa jooɗo han aɗa yiya yeru so tawi en ƴeewi e commune Doɗel sa ƴeewi ko Mamadou Bassir waɗi ɗon ko yeru ko ene findina neɗɗo ko yeru ko ene findina neɗɗo ko ene addanma abbade hono ko waɗi ko hay sinno a ala ko jogui ko ƴeewa mo ndenduɗa ɗum ne kadi ko moyen waɗi ɗum a faami no mbimi hay sinno tawi ko moyen waɗi ɗum won kam yeru mo jiiɗa a yi kam na dari aɗa yaha toon aɗa tenkuya kosam aɗa tenkuya manggo aɗa tenkuya jaaɓe aɗa tenkuya tamaroje saaha fof nde jomum ara aɗa tenkuya toon tew a yi ɗum kay ko yeru so tawi en ƴeewi en gari ha Demet en jii ko ceerno Baba ko woppi ɗon ko to banggue ko ceernajo to banggue jardin mo to banggue projet muɗum wuuri ha maayi ko ndemowo karpat jamma ñalma hande o sukaɓe muɗum donti ɗum ndemakani foti wayde sukaɓe muɗum donti ɗum ndemaka alay sago so tawi a ari ɗo commune Walalde a ari Walalde a tawi ko mawɗo Alaji Amañang yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ko waɗi ɗon ko yeru c'est à dire kala nokku mo garɗa ma taw ɗon yeru ko gandanɗa hoore maɗa ko faati e leydi ko faati e ndema ko faati e guur ko faati e ɓamtare ko gandanɗa hoore maɗa an ɗum ɗo so tawi a rewi ɗo oɗo rewi ɗo ma won ko dañƴa hen ay so tawi mi rokkima yeru goɗɗo aɗan to banggue ndema ka aɗa andi hunde nde fawaki e wiide wonde yomi jogo moyen ji ha heewa a yeru mo dokkarmami emin jogui to neɗɗo goto ne wiya Hamman Ndomo ko Ñang o waɗi inspiré wu koye Alaji Amañang Alaji Amañang nde ummoto Nouakchott yeeyi ko fofof muɗum ari waɗi e leydi waɗi jardin muɗum jogui banana Mauritanie jogui mango Mauritanie ha hande o ko sukaɓe muɗum donti ɗo Hamman Ndomo ko waɗanno ko iggitto ko ngoral maayo anandi jogui ko rosoir uji jamɗe ɗi tubba maayo ene ƴengta e pawle sa yi pawle ɗo ngabbanno ɗo sa wiyam ɗo ko neɗɗo rewanno ɗo mbiyata ko wona gonga o waɗi ɗum kono genre escalier ni a famdi omo asa pour ɗo koyngal makko wawi lombade ha wawa darade omo rosira mangoje makko hande o de nimsa alanamo
alhamdulillah rabbil alamin mais beele o resi hen o wuuri hen o wurni hen ɓesgu makko o nehi hen ɓesgu makko hande o ko dañal ha wayno leydi waktuji men gasi ha no fewi e nder nanandoga daraki kono beele cikkuɗa mbimi ko ɗum solution hande a yi sukaɓe ɓe kam hande aɗa wawi yide wadde kala suka keddiɗo e leydi ndi ko ala tan musol ɗo rewi kono hay goto e mabɓe hande jogaki yidde heddaki e leydi ndi beele cikkuɗa ko ɗum solution laamu ngu ƴettude jeunesse mum en naw ɗum caggal leyɗele no mbimi laamu nguɗo so tawi tan ɓe kaadi koye nawde jeunesse ɓe nawrani hen nayeɓe yo jettu Allah jaram mawɗa Abou en diwtan nden toɓɓere men gar ɗum ɗo ko ganduɗa kadi en gamtata e haalde ɗum saaha foof men kal ɗum ɗo wawde wagginde yimɓeɓe holno mbawata rentade to banggue haalulaji politique ɗi gueɗe dawrugol nana yaha ɗum rufi e gueɗe leƴƴi caɗele to banggue koɓe mbiyata ko discours haineux haalulaji ɗi ganduɗa ne yaha haɗum adda filñitere haɗum jogo kulhuli bonnude ko wiyete ko tissu social o en jii hay ko ɓooyani ko palatoji ɗi ganduɗa ko jomumen nana kala haalulaji ɗi ganduɗa ɗum ɗo waɗum wawi jibinde goɗɗum beele enen joɗotoɓe e téléji e radio ji kamɓe waɗoɓe dawrugol beele en pour ha ƴewde kadi ko kalaten ko nde tawno goto fof wonɗo ummi leydi Sénégal ko mbiyata ko diversité culturelle mbawen wawde rende ko woni ko hakkude men surtout to banggue leƴƴi e koddigal e ko way noon ndenɗirago hakkude fulɓe e seriraɓe e ko way noon ɗum ɗonne kadi beele en pota ɗum ƴewtade mawɗo Abou oɗo Mouhamed Ndim kala ko jiiɗa e leydi ko laamu renata ɗum ko laamu hufata ɗum ko laamu hisnata ɗum laamu so renani hufani hisnani hay goto wawa hisnude hay goto wawa rende hay goto wawa hufde nduɗo hendu wuttoru mi haali ñanden mbimi won gueɗe wona joni puɗɗi ƴeewte ko holto ɗe puɗɗito fuɗo ko holden mi wi ñanden Ablaye Wadde ko kañum darino wi Matam naaɓe son mi ɗon kaɗmi son mi laabi de eyyi Ousmane Sonko ko kañumen dari mbi wona ni kañumen dari Ousmane Sonko ko kañum jooɗi o daraki ko jooɗinoɗo nde o haalata nden kadi o yurmikini mangue lende hamalni e Macky Sall dafa am problème ak waa Casamance Macky Sall bëggul Casamance yi Macky Sall dafa am problème ko sant Sané ko sant Badiane ko sant Sonko Macky Sall bëggu ñawande irtataki joni noon ko kanko haalno ɗum Macky Sall ene woni président de la république nde o haali ɗum de wondiɓe makko ɓe hol hen biɗomo ɗum wona haala hol hen kajiɗomo palatoji ɗi mbaɗanoma hen jewte kono jewte ɗe wona duumiɗe par ce que ɓe kaldata ɓe jiiɗa ko ɓe kalata ko Ousmane so tawi darima ene yiilo leydi wi hono dani heeɓi laamu hono ɗum so tawi wiyama o fotani fayde mataw mo jogani ɗum solution hande mboɗo sikki so tawi no pulari en sinno ko woli wonno yar ko yo pirten aɗanni mbimi hay sinno ko woli o wiyata pirten saabu holko nanɗa o haali hen Bassirou Diomaye Faye holko nanɗa haali hen aɗa andi jogotoɗo miijo wonde sunno ko woli pirten so tawi a nani haala keytoɗa fami parce que en jimi le ministre de la justice Ousmane Diagne e di hanki woppisaɓe ɓe ko wayno Oumar Sow en Abou Diallo en Abou Diallo ɗin haalulaji memno ɓen kalani ko Ousmane haali ko ɓen kaali ko haala politique wonde ko Matam naaɓe Fuutankoɓe daroɗe defandoɗe autorité moɗon politique Farba Ngom ko leader moɗon politique defandoɗe ɗum par ce que ko waɗete ko henna koye ndolago gonga ala hen démocratie ala hen daroɗe defandoɗe démocratie moɗon ɓen moltoroɓe caggal ɗum woni ko seji yoɓe ko Fouta waɗa ciblé ko ɓiɓɓe fulɓe ɓenne kadi mbasen wadde hokkudeɓe crédit e koɓe kalata oɗo ɓe dokkete crédit ɓe dokkete koɓe kaɗano ko ɗum tan woni koɓe dokkete kono c'est pas parce que ɓeeto wona raison ayi wona raison Ousmane Sonko haali tan ɓe yo kal ɗum kadi il faut ko mbaɗe mbiɗen ay mbimam wonde ay Bassirou Diomaye Faye omo waɗane varuji de kono heewani
hecci hanke mbaɗa ƴeewa Ousmane Sonko ene mbiya wonde hedde ujunnaji jeetati pawɗe VAR anani te suwata o gasde hande o aduna o ɗo yarata hande ɗo ɗo jaar hen haɗo aduna o haɗo neɗɗo wawa haalde ko gandanɗa hoore maɗa ko Ousmane haalano taw ko fati e bonande ko addata fitina ko yerɓinta leydi ko Ousmane haalano wodani Ousmane ko kañum dari nde o ari Guédiawaye o dikki ko Lat Diop ko wino e Lat Diop ko o waɗi ɗum ministre makko de la justice ministre makko kanko jeeyi ministre de la justice kanko jeeyi ɗum koye jimani makko woni kanko haali o woni ko autorité politique kanko en tant que premier ministre nde o haali ɗum nde o woni campagne électorale o suusa kanko ministre de la justice o wiya ɗum hunde wasa wadde suusa Abdou Mbow siftinimo ɗum a faami wadde Abdou Mbow nde siftintamo nde a yi kanko ministre de la justice ɗo jooɗi ɗo sinno tawno ko leydi démocratie sinno tawno kanko ko wiyete wonde kanko ko gonguiyante ko cuusɗo hay goto wawa wannudemo ko ala ko joƴƴinde démission makko o lawƴo nguru makko ha laaɓa cer yimɓeɓe ganda janggo e jaam so wiyama Ousmane Diagne ministre de la justice goto fof huña feɗen wiya hayyatto Ousmane Diagne kono noon hande o tuggude nde Ousmane Sonko wi noon fewde ñallagal hande kala ko wawi wadde hay sinno ko gonga ko sariya yamirimo ko loi rokkimo kala ko wawi ñawde hay sinno ko gonga o ñaawi hankkadi hay goto yirata ɗum wonde ko ɗum gonga par ce que konngol Ousmane Sonko arditimamomo hankkadi ɗon noon ɗo konngol arditimo kala ko waɗi caggal konngol ngol ko abbi e ko konngol ngol wino ko yirete ko konngol ngol o wannimo ɗum o foti ko démissionde gila nden kono noon so tawi o jooɗima ɗo ha joni ha omo siftine wone gueɗe ɗum ko jogui martaba o jogui daraja o jogui gandal o jogui fimde o jogui pellal o jogui cuusal ko pop yoloto gonga kono tawi gonga haalte waktuji men gasi ha laaɓi Allah jarama a jarama tawno waktuji ɗi gasi eɗen jinno wadde aborde ni toɓɓe goɗɗe kono waktu o hankkadi ɓuuri en doole no fewi no fewi min gaccuma tan mbaynoɗa ɗum noon dokkodiren aadi talata garo so hawre welede Allah an e mawɗo galle o Abou Samba Diop inchallah eyyi Mohamed Dim ko adi foof ko eɗen jogui duwaw faade bandiraɓe meɗen joueurat naɓe bandiraɓe meɗen garli rewanaɓe bandiraɓe fedde ɓamtare Pulara nde leydi Mauritanie ko musidɗo biyeteɗo Ba Hamidou Mamadou jeeyaɗo garli rewo kanko wonno président catal fedde ɓamtare Pular Mauritanie ngal joueurat omo hawri e ladial e ñalawma hecci hanki o woni ñalawma dimanche o dimanche o hawri e ladial toon to joueurat to ene ko toon o wirna nde wonde ko jaatige men o wonno toon tuma nde lewlowal communication nde yeehi toon nde ko kanko jaɓɓino ɗumen kanko bismi ɗumen kanko e catal makko eɗen duwanoɓe kamɓe foof e kuuɓal woni Mamadou Kane en Elimane Kane en e Dieynam Mbodj en Mayram Moussa Gaye en kamɓe fof e mbaadi kuɓtidinde eɗen duwanoɓe e ngal ɗo basal eɗen mbiya yo Allah yurmo Ba Hamidou yaafo ɗum harnamo aljanna ko wona ɗum kone kadi accident baɗɗo e lawol illa Touba ngol e subaka he fodde 11 innama aade mbasi hen pittali muɗumen 11 personnes maayi hen lawol gadanol ngol mbi ko ɗuma gadiɗo yaltude ko jeegomo gonno kono ko naateten ko limor nde yeehi ha yettoyi 11 mayɗo ɓenne kadi eɗen duwano ɗumen eɗen jarno ɗumen ha joni kadi Salif Ndaw mo ganduɗa hooremaɗo jeeya koɗo cuuɗi meɗen paate Gallo ɗo en o woni koto États-Unis d'Amérique kanko wondude e bani meɗen debbo baaɗi meɗen Binta Diallo jooɗiɗo to leydi Faray kañum e joom galle muɗum wondude Ba Mamadou Abdoulaye ɓurɗo andirede Kana jeeya ko toon to cuuɗi meɗen Ɓogge walla to Tulde gonɗo to États-Unis d'Amérique gonɗo ɗo henna e jillu muɗum e nder leydi Sénégal e Mauritanie ko hono noonne kadi Ba Mamadou ɓurɗo andirede Abdara walla mbiyen Petit Ba kañumne kadi ko toon to leydi Mauritanie to ene jeeya kañumen fof eɗen calmina ɗumen hono musidɗo meɗen Abdoulaye Diallo jooɗi to Italie wonde Houleye Diallo bani meɗen debbo Mamma Guèye hay sinno tawi ko Guèye Guèye gummodiɗo to leydi Mauritanie gollotoɗo e état civil toon to leydi Mauritanie to gonɗo ɗo ene e jillu muɗum e Dakaru eɗen calmina ɗum eɗen bismo ɗum e leydi ndi mawɗo meɗen Ousmane Ali Wane kañumne kadi ko hono noon calminirten ɗum juuroɗen ɗum ñagonoɗen ɗum kañumne nde duuso ngo ɓooyata ko hono noon calminirten hono Aw Mouhamed Seybani kañum e joom suudu
muɗum muɗum Khadijatou Tidiani Aw Dieng Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Papis Dieng kañum ne woni koto États-Unis d'Amérique Ismaïla Dia to Australie hono Abdoulaye Ba kañum woni koto États-Unis d'Amérique dendagal fedde Pulare speaking gardugol musidɗo meɗen Harouna Dia kam fo eɗen calmina ko hono noon bandiraɓe meɗen Walalde en mbawi jeddude hono maire mo Walalde Moussa Oumar Sow wondude Aladji Seybatou Aw wondude honorable député Moussa Hammady Sarr kañumen fof eɗen duwono ɗum hono nonne kadi Dieng Adama Boubou mo ganduɗa ɓurɗo andirede Garak ko député département mo Babaɓe toon to leydi Mauritanie to henna kankone kadi e wondiɓe makko denɗi men mawni meɗen hono Niang Oumar Samba ko hono nonne comme Samba Saliyel kañumen fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen duwonoɓe imam meɗen hono ceerno Mohtar Aw ɗon ɗo wocciɗo en Ibbo Dieng kañum woni chef du village o kañumen kadi eɗen calmina ɗumen eɗen juuro ɗumen Mouhamed Di hay radio ji ɗi ceerno Abou eɗen gandi nde ɗo yewtere nde watte hay radio ji ɗi bandiraɓe fof en calmini ɗumen eyyi aɗa andi hewɓe ene namdo kam alaaɗe yewtere nde to banggue radio ji e mbimiɓe tan ko yewtere nde wonɓe gandanɗa hoore mata ko haralleɓe to oton banggue kadi ene coftani ɗum yewtere nde so tawi nde waɗama e télévision ɓe ƴettata yewtere nde ɓe mbatta ɗum MP3 donc ɗum ɗon ne radio ji kewɗi kono noon en mbawa wasde limtude ko wayno radio Paate Galo ko wayno radio Doɗel ko wayno radio ji jumɗi en woni ɓamtare meɗen woni Gatamare hono radio Pete ko wayno radio Walalde FM ko wayno Bagalamba FM ko wayno radio Kaskas kanji fof ko yimɓe ɓe ganduɗa hono ƴettitoɓe yewtere nden mbatta ɗum e radio ji mbatta ɗum MP3 yimɓe ɓe ene keɗa ɗum ha e nder groupe aji WhatsApp ɗi henna ɗum ɗon noon kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen beltonoɓe eɗen jarnoɓe e ɗeɗon golle ɗum ɗon noon ɗeɗon golle noon ko golle baɗe no golle Abbas Sarr en kañumen goni haralleɓe to oton fannu eyyi a jarama mawɗo Abou Gaye min beltanimama no fewi a waɗi no mbawɗa wadde weltinde bandiraɓe kala nde joɗiɗa ɗo henna non min jettimo no fewi e darde ma yettude bandiraɓe ɓe ganduɗa ko kay tampata kaɓata wattude hakkillaji mumen cuuɓi nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko lewlewal communication en calminiɓe en juurimaɓe en beltanimaɓe kono en beltanima en jarnima mo ganduɗa ko Djiby Dieng to banggue karallagal to caméra toon to montage to ko Ali Fall kañum e équipe mum kamɓe kala dendagal galle o kamɓe kala en calminiɓe en beltanimaɓe e darde mabɓe e oɗo émission so tawi yonti ɗum noon bandiraɓe yeɓoyankoɓe a Yaw Pindi TV ko ɗo min kaddata hay moon ha talata paaɗo sahore welede Allah